bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon hande ko ñalawma alhamis hawri ko 6 lewru novembre hitande ujunnaji ɗi nogas joyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar guidorɗen ko États-Unis d' abord ko siftinde on hono kamɓe gouvernement mo États-Unis gouvernement fédéral nen ko continue uddude damme muɗum ɗum noon nannodiral waɗani to hay sindo kanko jantun o yalte télévision e jamme pour wiide wonde ko omo jogui proposition pour fate beele démocrate et républicain ne mbawa artude guddita damme mum toon to Chicago juge goto fédéral kañum wayno rokki hono garduji gonɗi toon ɗi ganduɗa ne Donald Trump yamiri yo nden immigration nokkuji mum o rokkiɓe fenade wiide wonde koɓe ngala droit hutorade kaɓirɗe ɓe kutortoɗe ɗum noon ko guilay tirgage en ha e cabbi ɗi kutortoɗe surtout ne caggal nde ɓe fota plante wonnoɓe ɓe gañi toon habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Mexico ɗum noon tugnade ko yalti hono kanko gardiɗo leydi Mexico o porti plainte ɗum noon walla o ñaguima justice mo Mexique yo wadda justice gorko goto gonɗo caggal makko ene memamo habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Cameroun hono kanko Paul Biya jaarowo duuɓi 92 e kadi laamiɗo Cameroun ma won joni duuɓi 53 hande o ƴefti laamu kadi ɓurnu manda makko duuɓi 7 goɗɗi hay sinde fitinaji ne continue wonde toon to Cameroun ko ɗum won titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni jaññoɗen hen ko siftinde on hande ko alhamis 6 lewru novembre hitande ujunnaji ɗi nogas e joyyi ma en gartu joni أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité et reportage communiqué e erango radio jogol sare wonani ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ayi aga kibaru kinni i wakati radio jogol sare a wi kittemberi ne kasu kahumanto kannu kusu kahumanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme kibaru bangande a kittemberi tenga katta kay khara jonka nyani kha khibari bangera ganyani kha bismillah. radio jowol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jowol sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jowol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hire moon hade men fuɗɗade habaruji d'abord ko fate weeyo siftinde on tan ko ɓuuɓol fuɗɗima arde ɗum noon e wayno ko température oɗo ñalawma ɗo gonɗen ɗo walla oɗo heure ɗo gonɗen ɗo joni ko 22 heures heure Cincinnati ɗum noon gonɗen joni 6 degré Celsius hedde 6 heures du matin ma woni 9 degré ñalawma o ma en jetto hedde 17 degré ɗum noon ko hedde 3 heures e kadi nden température fuɗɗoto tellade donc jiiɗa ɗum balɗe sappo garoje ɗen e wayno ko aljuma janggo hawnaki toɓoji ma mbaɗa seeɗa toɓoji ɗi ma jaaha ha ñande samedi nde ɗum noon température koko jogori wonde ñalawma aljuma subaka ma won ko hedde 9 degré hakko 9 degré et 12 degré ɗum noon kadi ma tello e seeɗa ma nguleki yaltu seeɗa ɗum noon caggal tuɓoji dimanche jamma ma ɓuuɓ no fewi diwan Cincinnati ma en jii won kene wona moins 4 degré tawi continue ɓuuɓiri noon altine en wawi waɗa neige seeɗa ñande altine ma yetto e moins 5 degré ñande talata ma en ko ñalda tan koye 2 degré 1 degré ɗum noon ko alarba e alhamis ñande aljuma gartu yo wonto e 5 degré monte seeɗa ha wona 9 degré ñande samedi gartu yo tugui tan dimanche yontere aron nde ha yettanima alhamis nogas lewru novembre ene wayno ko tuɓoji ko kontinta yiyede e diwan Cincinnati. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare habaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Chicago dugnade donc ko umi toon to CBS News hono kanko juge fédéral gonɗo toon biyeteɗo Sarah Ellis o waɗi hande ñawore makko nde ɗo ñawore noon ko wiide wonde ko kamɓe agent ji immigration ɗum noon ko garde national walla militaire gonɗi toon oɗo saha joni ruddindiroɓe e seppoji mbaɗuɗi toon
ngala droit hutorade kaɓirɗe ɓe kuutiɗe ɗum noon e wayno ko journaliste uji yimɓe seppoɓe portino plante hono ɓeeɗo garduji woni toon e wiide wonde koɓe kuutirima doole ɗum noon ko haddi ɗumen seppude ɗum noon hon kanko juge Sara Ellis o wi wonde ko gonɗinani honno ko sababuji kamɓe administration Donald Trump ɓe dokki ni garde national wona toon ko way wonde fof en wayno oɗo saha joni o yamiri wonde ko kamɓe wonɓe militaire goni toon de Chicago ɓe ngala droit hutorade kaɓirɗe ɓe kutortoɗe e hutorade kadi doole pour hadde seppoji goni toon ɗi ɗum noon e wayno ko kanko yamirno kadi yentirɓe nde hono goto e commandant ji ɗiɗo garduji goni toon taw ko gardoɓe pour frontiére uji hono kanko Gregory Bovino ɗum noon yo arton to tribunal hakkillaɓe kewɗi ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo fof ko sibabunde journaliste uji e seppoɓe portinoɓe plainte kamɓe ɓeeɗo garduji e surtout kanko Bovino pour wiide ɓe kutorima doole ɓe kadi ɗumen seppude kadi ɓe gañi won hen ko wawi wonde fof oɗo juge gonɗo toon to cour fédéral ene wayno o yamiri wonde ko kamɓe garduji ɗi walla kamɓe gouvernement Donald Trump yimɓe ɓe neldi toon dadiɓe ɓe gonani e gonga habaruji men hande toon to New York ɗum noon ko caggal nde kanko Zohran Mamdani nde o gañi woteji ko fate suɓade hol gono maire toon to New York ene wayno ko yitama wonde ko oɗo saha joni hono kamɓe wonɓe toon to Wall Street Journal ɗum noon ko yimɓe billionnaire uji wonɓe toon weccoɓe kalisaji e wayno oɗo saha joni ɓe kolli kulol mabɓe ɓe kolli kadi fayre holno ɓe jogori wadde ɓuuri hewde mabɓe kamɓe ɓeeɗo wonɓe toon Wall Street Journal ɓe dépensini kene wona $4 million ɗum noon surtout yenno ko rokkude ɗum yimɓe ɓe ganduɗa haɓannoɓe kanko Mamdani walla foɗodirannoɓe makko kanko Zohran Mamdani ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo ko so tawi ɗum ɗo fof ko haare sibabunde Mamdani programme o ƴefti ko programme jogorɗo fortudeɓe ha gurdam mabɓe ɓeydo tiddi kamɓe jogiiɓe toon kalis jeeyaɓe ko wiyete wasuji gueɗel gongel ngel kadi ko wonɓe goddi mumen taƴi sibabunde kanko Mamdani sibabunde haare wonde hakkude Israël e kamɓe Hamas kanko Mamdani haaluji makko surtout en felde laamu Israël felde kadi juif en ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henne ko ɓuuri hewde juif en tawde ko juif en ɓuuri hewde ko toon to New York to ɓenni Israël ene wayno ko ɓuuri hewde mabɓe kañumen koye mumen ko ɗiɗon haaluji ene wayno jiiɗano ko Mamdani o suuɓe walla o gaño woteji gon toon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓuuri hewde ɓeeɗo en oɗo saha joni billionnaire uji walla joom kalis en toon to New York mbi wonde ko hankkadi ala no mbaɗi soit peeje men ko yaltude wuuro ngo ɗum kadi ko hawnaki ko kadi ɗum ɗo ko risquede perdude kalis kewɗo walla fontidirde makko kanko Mamdani e wondude makko ɗum noon wadde ko mbiyata partnership ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo ko réaction ngaji caggal nde kanko Mamdani nde o gañi woteji toon pour wonde maire mo toon New York siftinta tan ko Mamdani ko yarata ko duuɓi 34 e kadi ko neɗɗo ɓurɗo wonde cukalel e kala gonɗo meɗɗo wonde toon maire toon to New York e kadi ko ngol ɗo woni lawol gadunol New York en daña maire taw ko julɗo e kadi neɗɗo mo jeeyaka e leydi walla neɗɗo kam gummiɗo caggal leydi o wawi wonde fof en wayno ɗum ɗo ko réaction ngaji kewɗi garɗi caggal ɗiɗo woseji toon to Californie hono kanko attorney general ɗum noon ko gardiɗo justice toon to Californie biyeteɗo Rabbo Bonta ñande alhamis hande wi wonde ko woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom one wayno ko woni ko caggal biyeteɗo Scott Wino ɗum noon Scott Wino pour kañum hoore mbiɗen en lomto Nancy Pelosi siftindo noon Nancy Pelosi kañum e balɗe e darɗo hitande haalino wi wonde ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kañum ene wayno kañum hoore mum wontata candidat hankadi pour wonde représentante toon to congrès toon to Washington ɗum noon e wayno ko ɗum waɗi gila kanko Nancy Pelosi haali ɗum ene wayno ko démocrate ji kewɗi yiɗɓe wonde candidat ji nan cippiro toon walla nene daddo toon pour wadde campagne uji muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bonta kanko hoore makko ko neɗɗo sarɗiyanke wonno no jeeno toon ko to Oakland woɗani San Francisco e kanko hoore makko liggodima mo wi omo woni caggal muɗum hono Scott Wino ɗum noon e nder toon to Californie e kadi ɓe liggodima kadi e ko fate en congrès ko fate en koɗanɗe e ko fate e gueɗe weeyo ɗum noon e wayno wi wonde ko wonno ko kañum hoore mum ko sénateur wonno ko sarɗiyanke toon to Californie e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en gandaɗo toon to Californie fewi surtout toon San Francisco ko wawi wonde fof ɓe ɗamini so tawi Scott Wino ƴeftama
subama yo won candidat kanyum hoore mum ma wata liggey moƴƴo to président son California bi ton to Washington ton to New York kadi e cour d'appel goten wayno kanyum hoore mum ko juge tati ɓe mbi wonde ken wayno ko kanko Donald Trump mo jogui droit e namdade hono cour d'appel yo ƴewta hono toñangueji pawnoɗe makko surtout yenna kalisaji ɗi o ñawano yawde ko ma yoɓa ken won temedde 2 million ɗum noon ko sibabu oɗo debbo mo wadduno ko mbiyata hashmani debbo mo wadduno o yoɓi ɗum kalisaji ɗum no fof koye tagga hawtuno koye campagne ɗum noon e wiide ɗum ɗon wonno nden ko kanko hoore makko oɗon kalis mo yiɓi oɗon debbo ko pour beele mo deƴƴin ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde ñawore nde waɗa toon to New York kanko Donald Trump ene wayno fawno e makko ene wona kana abbo e temedde 5 million dollars kono noon e wayno ko ɗiɗo juge tati kañumen ko enen mbi wonde ko kañumen ngala en opinion e affaire ndeɗo ñawadi kono noon ene wayno ko kanko Donald Trump kadi mo wawi ha hande jogade droit wiide wonde ko oɗo kayo ƴeftiti ko ɗum waɗi kamɓe ɓe duttini ɗum toon to juge goto fédéral juge district pour yo ƴewta ɗum ɗon oɗon juge noon ene wayno ko kañum hoore mum salima hakkillaɓe ɗiɗi déjà ko fate kanko Donald Trump ɗaɓɓande makko pour kala ko ñaawa ko fate oɗo kalis ko mbiyata hashmani pour yo ƴewte ɗum noon andaka taw noon sawdi kadi cour d'appel rutine makko kanko oɗo juge holko jogori wadde kono noon wonɓe cour d'appel ɓe mbi wonde ko kanko oɗo ñaawa gonɗo toon on wawi kanko hoore makko artirde ka haala ka on wawi e wiide mabɓe kadi ne wawi ko kanko ñaawowo on wawi wadde noddude parti ji ɗiɗi fof ɗum noon ko kanko avocat ji makko kanko Donald Trump e avocat ji kadi district attorney toon to New York walla kanko hoore makko waɗa hearing pour wawde réglude kaɗo haala kaɗo haalde nde ganduɗa kanko Donald Trump e avocat ji makko ɓe calimo pude hande habaruji men international puɗɗoɗen ɗum noon ko yelte journée ji kewɗe hono kanko gardiɗo leydi Mexico ko portude plainte oɗo sa joni sibabu nde yiya ɗon ɗo wonno yi hakkude yimɓe gorko goto ene woni caggal makko ene mema donc ko ɗum noon kanko président Claudia Sheinbaum on woni ko ñande talata ɓennuɗo e nde yiyama wonde ko neɗɗo goto woni caggal makko kañum e hoore mum ene memamo ɗum noon e wayno ko wiide makko kadi oɗo neɗɗo ko jarɗo ni wonno kono noon no waɗiri no rewre makko ne memamo ni ene tawi ene ɗeɓa hippade makko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene ko wayno oɗo gorko tooñi ko rewɓe fof donc wawi wonde fof oɗon neɗɗo o nangganoma ɗumnade e maire wuuro Mexico hono ko biyeteɗo Clara Brugada wi wonde ene wayno oɗo sadio no mono nangga ɗum noon ko fawa e makko ko toñangi wona jeegom ɗum no fof ko hunde ɓe goni enquête oɗo sadio Sheinbaum noon président mo Mexico e wayno wi wonde ko alay saago laamu ngu walla justice alay saago justice fawa e makko ñawore sibabude ko waɗi ko henni ko gueɗe ɗe ganduɗa o tooñi ko reɓe noon ko vidéo ji ɗi jalti e médias sociaux ji ne heewi ne holla wonde ko kanko ko oɗo gorko woni caggal président Mexico ene wayno so ɗo rewi fof mo rewa caggal muɗum omo ɓaddi ɗum omo yiiɗi memde ɗum noon ko ɗum woni ko yalti ɗum waɗi kanko Claudia Sheinbaum haysinde wonde o waji neɗɗo o nanggama sibabude sécurité ene wayno ko alay saago gueɗe ɗe waɗi ɗo ene wawa kañum hoore mum justice yettade ɗum habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Cameroun tugnade kadi ko winda to radio France international hono kanko Paul Biya ɗum noon jaalowo e duuɓi capanɗe 92 ene wayno ko hande ñalawma kadi wonko hoore mum ko ƴefti laamu kadi gongu ɗum noon laamu ngu kadi ko caggal nde o laami Cameroun kene won duuɓi 43 ɗum noon siftinde tan ko Cameroun e tugnade hande ko yalti e télévision ngaji surtout yen radio France international ko reporti ko woni banggue rewo Cameroun fof ene woni oɗo saa joni ko kamɓe yimɓe lundiɓe ene wayno jogui toon laamu hay sinduɓe laamaki ene wayno ko nokkuji gonɗi toon ɗi fof koko maayi ɗum noon ko noddago ɓe nodduno kamɓe wonduɓe makko kanko Issa Ciroma Bakary pour wiide wonde ko ñande tuggi altine ha yettanima alarba wonde oɗon banggue fof hay goto to yeeyi hay goto to liggo hay goto waɗa haydara ko way wonde fof kanko Issa Ciroma Bakary anda kara holto woni oɗo saa yontere ɓennude nde to wiyanama wonde ko militaire uji wonduɓe makko ene wayno ko kañumen koye nayi mo nokku kanko hoore makko hisde o tawa goto anda oɗon nokku ko way wonde fof ene wayno ko leydi ndi deeƴanta ko kono kanko Paul Biya o wondi hande kadi wi wonde ko alay saago o wondi hande kadi pour arditade leydi ndi ɗum noon ko arditade leydi ndi kadi pour duuɓi 7 ko way wonde fof ɗum ɗo woni laawol makko jeeto ɓiwol wonde président mo Cameroun
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonno on e ɗemgal Pulaar ewɗe ñalawma alhamis 6 lewru novembre tan ujunnaji 20 gasi yaalaɓe ko musidɗo mon Amadou Touré haldanno e moɗon yen mballe jaam ha janggo kadi on jarama.